ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jammi bamboro samba alusa samba hola belela elimana cenela kon waktu yoni ha e nder galle ceerno aboubaydi kaw to ndulmaji demɓe kame galle ceerno alpha djibril kane e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men caggal lana jolluno ka ɓen ɗannotoɓe ɗalle ɗe ndewani lawola toon to mbuura heccanki wonno kan juuno kane jolni temedere e ko fawi neɗɗo ɓalli nayyi jiitunoɗi hanki o ɓalli joyi jiitama majjuɓe hewɓe haɗo henna ene jokki yiilede jiitaka taw to leydi mauritanie police mo zeyna 3 fawi juume tonuji tati konjam ko wiyete sangara ko man ketto e nder kumpital mena musidɗo men haali abouba ha to leydi mali finaɓe to haayi jiiɗa autorité ji leydi ndi gara toon to haayi taw gari koye avion ɓe jiiɗi kay ko ɓen yo gar lawol lesa gam teskede lawol haayi bamako ɗo saaha yahata koko boni no fewi ha tenti ko ndungu ngu ari ko to leydi guine konakiri falde kurwan aynaɓe taweteɓe ɗon hande o hewɓe kay goni koye fiɗɗude juuɗe mumen ɗum ko caggal iwole deggodirɗe gaɗe toon dabeji mabɓe kala maayi galleji kewɗi jirbi hena kabruji mena mala en ha to côte d'ivoire ghana nigéria ma en jaaha to cameroun kami thiada jolam jaɓeri jaten koye musidɗo men alhassana oumar mboce musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen docteur bayela djibriru diallo bittowo leɗɗe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala docteur bayela djibriru diallo bittuɗo leɗɗe e safaruji fina tawaji men rutti kadi witti yogay ñabbuji ha heeɓi kollaɓi wonande ɗeɗo henna leɗɗe ene cafra ɗiɗo henna ñabbuji kala docteur bayela djibriru diallo jogui ko pharmacie ji mum jaaduɗi e jamanu ene tawe hen siroji leɗɗe e caabune e gueɗe goɗɗe kala sa jokkodiri makko tan ma humpito hen ko ɓuuri labde docteur bayela djibriru diallo holliti ene safra yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno prostate ñaw kawniɗo tampinɗo hande windere nde kala omo safra kadi tension ngabbowo e jippotoɗo kala diabeta no worino kala omo safra ɗuma joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude so tawi ko caɗele rafi omo itta ɗuma ha laaɓa ha daña ɓesgu e ballal jomiraɗo gorko ngakkaɗo diƴƴe ko wayno maniyu walla caɗele goragu kala mum de kanko docteur bayel djibriru diallo wo holliti omo jogui hen humpitoji labɗi ceera docteur bayela djibriru diallo hande o holto tawete wo tawete koto mauritanie noksoɗa lamorgo leydi mauritanie sa ari ha to leegal pk9 ko ɗon wo tawete woɗɗani station star sa ari ha ɗon ɗo ɓe mbiyata dernier poteau sa noddimo tan a heɓaɗe makko ko laaɓi kanko on docteur bayel djibriru diallo sa yiiɗi hebde ɗum to mauritanie to mbatta ko 48 76 36 81 walla jokkodira e dieynaba bayela mbatta ko 41 60 41 11 76 49 so tawi noon koto leydi mali bamako leegal biyetegal sira bougou ene tawi ɗon aminata so on jokkodirta pharmacie makko jaaduɗo e jamanu ene tawi ɗon kawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawis so tawi ko tongode wonande on aminata so to leydi mali mbatta ko 00 223 90 13 41 81 on noon on pharmacie tawete koto bamako to wiyete sira bogo so tawi a ari ha to 9e arrondissement police o ɗo woni ɗo sa noddi tan ma o wiye mboɗomi musidɓe tedduɓe docteur bayel djibriru diallo e dow meɗen
wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorel te ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te ko haako iwata koto korodinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorel te ko ka wisɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorel te beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorel te kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorel te sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen hen jama ceerno Djibisi wettiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari bittowo yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ceerno Djibisi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenniɗon seeɗa sara ñiɓirde weefɗo ko ɗon ceerno Djibisi tawete hande o ceerno Djibisi wettiyanke yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis e morit gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire ceerno Djibisi ma a wi alhamdulillah ceerno Djibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje won hen ma yaltinane 13 rafi won hen 19 won hen ma yaltinane ha 100 ñaw kala ceerno Djibisi laaɓaɗo listihar sa jokkodire makko arokimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle konon gonduno gan sanga jokkodira e numéro makko Wave walla Orange Money on numéro noon sa yiɗi jokkodirde mum ko 00 221 ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi noon ko tonggode makko appel ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 ko tonggode leydi Mauritanie 47 22 80 84 miñi ko ene tawe to Noksoɗa ceerno Alassane Sy laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe tokkay hayɗi ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tonggode ceerno Djibisi ma ɓen ko ɓuuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduna kala ceerno Djibisi e dow moɗon kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mo bare sappo silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba no mbirunoɗen e gardidi kabruji men to leydi sénégal teskede ɗeɗo hen balɗe kay wonande ɓen ɗanniyankoɓe ɗanlede ndewani lawol elle ma wi koko ɓeydi sukaɓe ko nattuɓe yidde joɗade hayni seeɗa ɗum noon ko caggal juugol laana toon to Mbour waɗɗani haydara to pok e Mbour ken wona capanɗe 7 kilométre ha ganduɗa kan laana mbanno kene tolno e temedde ɗiɗo neɗɗo mankuɗo seeɗa ko kan woni juuka toon caggal no nde ɓalli nayyi jiita hen hanki jammo kikiɗe ɓalli joyyi goɗɗi jiitama ɗin ɓalli jeenayyi noon kala ne tawe to hôpital ceerno mansour bara to Mbour woni oɗon morga hen ɓalli nayyi koto Mbour ɗo ɓalli joyyi ko toon hen ɓalli tati koto Mbour ɗo ɓalli nayyi ko toon to Touba hen ɓandu wotru noon ko toon to leydi Mali holliti ɗum Amadou Dioba goto kay e tambiɓe ɗiɗon fannuji ko waɗum ko noon ko yiita hen tan wona hay seeɗa ko yiita ko heewani ko nogas e joyo mbawi faabede hen ko heddi ko kala koko majji haɗo hen suwa taw yiitede oɗo saaha noon koreji mabɓe kala nan pawi juuɗe koye gam ɗaminade ɗiɗo hen ɓesguji ha hande balɗe tati wonɓe ndiyama ɓe cuwa taw yiitede ɗum ko caggal kay ƴettude ɓe laana ndiyama gam yidde ɓe yaade ɓen yiitaɓe ne maayi ɓe taw noon hen nayo ko worɓe joyoɓe ko rewɓe ko wona ɗum ko kikiɗe hanki o ko laana gotka nanga kan laana kadi nangi ɗum ko maré national mo leydi sénégal ko laaɗi ɗiɗi ɓe nangi e maaje kaɗɗiɗe leydi sénégal ɗen laaɗi ɗiɗi wonɓe hen ɓe kala so tawi limama koɓe temedde nayo e nogas e goho neɗɗo ene waɗi hen sukaɓe nogas kame rewɓe hewɓe no fewi ñande aljuma jawtuɗo kadi kene foto wonde hewɓe naggama temedere capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo maayo sénégal ɗum ko caggal ɓen yinnoɓe fiyade ɗeɗo henna maaje gam yaɓande toon to Europe keddotoɗen koye ɗi accident ji joɓotoɗi pittali yimɓe ɗiɗo henna booli sénégal teske ɗiɗo dumunnaji kala ɗum ko accident musɗo hanki baɗɗo ha ganduɗa ka ene tolno 16 fittandu heddi hen nogas e jeeɗiɗo ene gañi hen gañande musde no fewi ɗum koye nder diwan Bambey sara wuuro witego Diama Fall ko ɗon tigoɗo henna bis kiwnoɗo to Dakar woni toon to Pikine Icotaf ene fayi toon to Diourbel ko on tigui natodire camion carsunoɗo ceenal on bis noon ko ɗon ɗon huɓɓi ɓen huɓɓuɓe hen ɓe noon dañi hen sumɓe hen cumgol kawnigol no fewi biyeteɗo Modou Ndiaye goto e jeeyaɓe taw kadi gaɗa koye syndicat ji dognoɓe autoji mbaɗi toon jillu mumen ɓe kolliti noon ɓe ñaguima laamu ngu ne ɓeydata yañinde booli ɗi beele bolli ɓuura yajje kono kadi ɓe ñaguima nde heblo watte taw kadi ko heblo moƴƴo no fewi faade ɓen sofreɓe beele kadi ɗo hen gueɗe kala ene natta waade no wayni to Touba ko chauffeur goto biyeteɗo es Mbengue mo duuɓi 42 ko on kay weddi hooremi woyndu ɗum ko hanki o kikiɗe caggal nde sapeur pompier wawi yaltindemo kono o heddodaki e wonki makko kanko on chauffeur beddiɗo hoore makko e woyndu koreji makko kolliti ɗeɗo hen balɗe kala aɓe ngakkuno famdemo no fewi kene wona yontere kono ɓe teskanoki e maggo gueɗe ko nandi e wone gueɗe goɗɗe duttoɗen ko toon to Mbour wonande capitaine oɗon bateau taw kadi ganduɗa ko bateau jonnunoɗo kene wona temedde ɗiɗo neɗɗo ha on bateau yooli pittali jeenayyi puɗɗi yiitede hen woni hen heddiɓe ɓe cuwa taw yiitede kanko on capitaine on bateau biyeteɗo Cheikh Sall gorko mo duuɓi 52 wiyama teb nanguimo ko police oɗo saha mo tawi juuɗe holliti kankone kadi suka makko nayyi o ene gonno hen yiɗɓe yaade toon to Espagne kono ɓen kala o wawi faabade ɗum kono kadi sehili makko mo yadanno ene hen wonno kañum e suka mum ɓen kala keddima e kaɗon laanowo holliti ɓen temedde ɗiɗo neɗɗo wonnoɓe hen kala hakkude jobɗo 60 ujunere e 80 ujunere fiti haalisaji kewɗi no fewi koye ɗum on trafic o wonno yidde ɗanninde yimɓeɓe gartaten koye dawrugol politique Amadou Ba gonnoɗo hoorejo jagaɗo leydi Sénégal janoɗo e sumgoji taw kadi ko sumgoji nogas e nayyi lewru mars ha foola hen hanki o kam waɗi moɓodiral manggal no fewi
toon to hôtel mo King Fahd Palace ko toon o waɗi ngal moɓodiral mangal no feewi holliti ngal moɓodiral ko caggal nde yimɓe makko noddimo yonti wo haala yonti wo andino hoore makko yonti wo yalta e deƴƴere caggal nde o hocci micro o yetti Allah o juule annabi o kono kadi wo neldi duwawa ɓen sankiɓe walla mbiyen ɓe ruttiɓe ɗiɗo hen accident ji to banggue diƴƴe hay banggue booli kala kono kadi wo yetti wo jaari ɓe nanganɓe mo koyngala guil nde wonno candidat ha yetti hande kala ene gondema ko Cheikh Oumar Anne gonnoɗo jagoɗo jangde o kañum suuti toon konngol kanko Ahmadou Ba o holliri ɓoyata mawo andinɓe landaka fandari mum kono wo yontini walla oɗo saaha yonti ko darde timmude ngam yoltude ko fate banggue fodde mum Ousmane Sonko hoore jagoɗo leydi Sénégal tinama jillu mum to Touba hakkude men Sirigne Mountaga Mbacké ɗum noon ko yidde kay hewtude woni konguɗi ɗi Cheikh Oumar Diagne yaltini faade khalifaɓe diine ɓe leydi Sénégal ngam wiide on hay so tawi kamɓe gollitto ala kala koɓe goni hen haydara Bassirou Diomaye Faye ko janggo fonno wonde batu jagorɗe wattama hande o ngam agenda makko hewde no feewi kanko hoorejo leydi ndi gartuɗo to leydi Chine hande joɗima batu jagorɗe ma en gartoyi hen on batu jagorɗo ponnoɗo latade alarba ɗum noon alarba janggo o yahata ko toon to Madina Baye mo Kaolack ngam juuroyade mo Khalifa Niass yena woni Serigne Cheikh Mahi Ibrahima Niass ngam kay mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande 11 ne ma o tawe toon to Tiwawon wuro teddugo Khalifa mo Tijaniya ma o yetto toon ngam juurade ɗum kono kadi hestitinde gille cehilagal ngam heɓanade mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallama keddotoɗen ha hande koye leydi ndi Sénégal wonande on gonnoɗo commissariat Keita on mbiyata commissaire Keita taw ko Cheikhouna Keita on gonnoɗo ɗum o ko caggal nde waɗi haalande makko nden haalande yiira ko ñingdemo walla haaldemo ko wodani hoorejo leydi Sénégal on nde waali jammum kadi to kaso ɗum ko caggal nde waɗa va-et-vient to dig hettama ngol kettugol holliti wo feni koye dow inde mawɗo leydi ndi o waali hanki o jamma kadi to kaso assemblée nationale mo leydi Sénégal lulde mum hanki sarɗiyankoɓe gotani ɗaɓɓade wonande hoorejo leydi ndi ko fate banggue darnude catal ngal leydi Sénégal haqqi innamade ko fate sifande malabo taw koye jokkodire Afrique to banggue keeri e tawtorede jagoɗɗo gueɗe nder leydi tawtorede jagoɗɗo affaire étrangère mo leydi ndi Sénégal Abdoulaye Seydi Sow kañum wonno jagoɗɗo boowe kame kotki cukko équipe mo leydi Sénégal jinnoɗo yaade toon to Burundi ngam tawtorede kippo hakkude leydi Sénégal kame Burundi kippodirde hanki ɗo Sénégal lappi Burundi gotere ndiga par planti hanki o waɗi haalande makko holliti ko gonga nde wari ha to bowlaɗe diwoje ngal Dakar o haɗama yaltu leydi siftinde moon laamu hesungu koko haaɗi kay yoga e terɗe gollatonoɓe e gonnoɗo hooreji Sénégal no Macky Sall yaltude leydi ndi a Sénégal jagorɗo nden ka walla mbiyen jagorɗo jangde leydi Sénégal kanko Moustapha Guirassi gila to Kolda ko toon waɗi message makko warti e jangde ɗemɗe gendiji ɗe koko lawɗinte nder leydi ndi beele kadi sukaɓe mbawa dañde fartaŋe kono wo holliti kala département e nder leydi Sénégal ma heɓ lycée armé beele kadi ne ɓuura wawde ƴellidde jangde leydi ndi Sénégal jeehetena ko toon to gudduɗi ndeɓe taw en toon musidɗo meɗen wonande Ousmane Gadio gudduɗi ndeɓe fedde nde mbiyata eɗaka ande dari ha hande yillade yoga e galleji kono kadi fedde nde ene wallita almuɓe ene wallita gueɗe kewɗe e nder wuuro ngo ma en ketto no fotiri kala musidɗo men Ousmane Gadio toon to gudduɗi ndoɓe min calminima. ko noon tigui rigui hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma eɗen ɗo e cuuɗi meɗen guddudeɓe yaadude tigui rigui e nder fedde wiyetede ADEC ñalawmaɓe jooɓijo ko aljuma hawruno yewon tuma mbawi rentoyde kamɓe kala to galle joom wuuro to e rendude kadi e dendagal almu wuuro ngo wawde tigui rigui jippinde kamil Allah tedduɗo jippinande ɗum on gonnoɗo joom wuuro guddudeɓe duttonoɗo e joomum e dumunaji jawtuɗi yewon tuma ɓe mbawi kadi yiide ndeɗo fedde nde ganduɗa ko fedde yummiraɓe tigui rigui wuuro ngo mbawi rentude mbawi kadi rendinde ngaaluji mumen gam wawde tigui rigui dusnodirde yiya almuɓe janggoɓe ɗo e ngoɗo wuuro ko ɗum waɗi e kala yontere ndeɗo fedde ina renta ɓe jaaha yoga e duuɗe gonɗe ɗo e nder wuuro ɓe cuuɓo galle ɓe naata mum
ɓe nenni dendagal comci almuɓe kala gam wawde wuppande ɗumen kono ni ndeɗo fedde woniri ɗo ko ɗum waɗi ndeɗo fedde wiyetede adek nde nde wawi yiidude e ndeɗo fedde wawi kadi wallude ɗum yoga e koɓe poti sohlude guilay cabune madar omoji ɓe mbawi tigui rigui wallude ndeɗo fedde darnide taw ko almuɓe wonɓe ɗo e ngoɗo wuuro caggal ɗum ko ñalawmaɓe jeegoɓeji o ñande ko dunugol sukaɓe dendagal ɓesgu wuuro kala wawi kadi rentude toon to poste de santé ɓe mbawi tigui rigui dunude fodde capanɗe joyo e joyo taw koye ballal ndeɗo fedde wiyetede ADEC e nder ɗum en mbawino jokkodirde e président ADEC e hoore muɗum ko ɗum ɗo woni ko wiyen. Ewa assalamu aleykum ɓesgu fulɓe assalamu aleykum ɓesgu hettiyankoɓe min calmini moni fof inde mum e yettode mum en jetti jomiraɗo subahanahu taala kokkuɗen fartangue ummade lamorgo leydi Sénégal ha arde e gendi men ɗo e duweji Demba Dadou so arsugo fooli kiiti maɗede ɓurmilde ñaari ewno ceerno Ousmane wini tohara ewo ko hande kadi min dawri koye banggue e cellal so yama banggue cellal tan ko santé woni e ɗemgal tubankore kadi minen kadi hitande min gaari foof emini ƴetti yewtude e nder wuuro amen fotande 50 walla 50 ni neɗɗo ala min mbaɗɗa ɗum e collaboration ICP gonɗo ɗo hen min mbawa dunudeɓe ɗum tagui hande ko ɗum min dawri guila subaka kadi yimɓe fof notitima no foti notorade ni golle ɗe ne foti yarude ni kadi nana jara noon kadi on ñagama duwaw e yafuya saabu golle ɗe ko ɓiɓɓe fulɓe ndendi ɓiɓɓe joyiɓe fof ndendi eko taari yidde woɗɗinde yimɓeɓe tan ko wonɓe diwan ɓe yoɓe ƴewno mi ñembiri yimɓeɓe ni saabu hande en majjani dunugol sukaɓe hunde ganduɗa wonde important te ene foti jaggude hen kadi alhamdulillah ɓesgu guddude fof kadi nene jaggi hen wonno ko toon to goddolindeɓe ñaguima yafuye sene waɗi hendu seeɗa ma en gartoye oɗo hen kabaru ha ɓuura yajjede tawno golle mantiniɗe ɓe mbaɗata tonɗe to gudduɗinɗoɓe galle Abdoul Maliki Takusana jonɗo on yoni ha toon to Madina Gounass kono kadi ko on yoni ha to Madina Diaƴɓe Kame Aram Sare woni ɗum tan ko musidɗo men Amadou Samba Lo hikka ma dental iw ɗon ɗo Madina Gounass gam yaade toon to Aram Sare tawtorede mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam baɗowo toon to Madina Diaƴɓe so yontere nde artoyi woni ismo waɗe toon to Aram Sare ma en ketto cimtol musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sarr Abdoulaye Sarr hikka sallahu lamɗo jaaɓi eɗen jiiɗi yaade hawroyde e mawldu nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗon ɗo wuuro men Aram Sare Sar Abdoulaye Sarr eɗen gandi ñande jaam mawlude o ko wuuro men Madina Diaƴɓe kañumen mawlata to on ñalawma arti wuuro men Aram Sare wuuro Guella Ali Fall kañumen ko nde mbaɗata mawlude o so Allah jaaɓi délégation timmuɗo en yiiɗi immade ga hikka taw ko Aram naaɓe wuurɓe ga e ndewtude ngo Madina Gounass jaaha kawre toon to mawlude Aram sallahu lamɗo jaaɓi Sar Abdoulaye Sarr nde wonno kamɓene kadi kala hitande so daka yonti kamɓe Aram naaɓe taweteɓe toon to Aram e diwan mum kala eɓe gara délégation timmuɗo arde hawridde e daka mo Madina Gounass ɗum saabi arana woɓe ga ɓe ene belto yiideɓe e daka mo Madina Gounass kala hitande noonne kadi kamɓene kadi Aram naaɓe eɓe belto yiideɓe Aram naaɓe wuurɓe ga Madina Gounass arde hawrude e mawludi nabi sallallahu alaihi wasallam ɗon ɗo wuuro men Aram Sare Sar Abdoulaye Sarr nde wonno Madina Diaƴƴe wuuro ceerno Hamdou Rabbe Diathie kañum woni seeɗa ɓe on diwan kala wadde ñande jaam mawlude o ko kamɓe fof wuuro gurɗe kala Aram ha gurum kala toon kawrata e mawlude o so ñalawma o arti ñalawma mawlude arti Aram waɗa mawlude muɗum Madina Diaƴɓe e gurɗe keddiɗe kala mbawa hawrude e mawlude o ɗon ɗo Aram Sare Sar Abdoulaye Sarr ɗum kadi ko wonande weltare mawde e wonande Aram naaɓe wonno eɗen jokkodiroɓe banggue WhatsApp o dendagal Aram naaɓe wonɓe e nder leyɗele ɗe ha e nder Sénégal fof so Allahu lamɗo jaaɓi kala jiiɗi yiide banɗum so ari mawlude bandiraɓe ko e kewi artude hawrude e mawlude o nde wonno goto kala en yiiɗi mawlide ko muɗum en yiiɗi kadi arde hawre e mawlude e nder wuuro muɗum Sar Abdoulaye Sarr nen bandiraɓe kala ene cintina so Allahu lamɗo jaaɓi hikko eɗen jiiɗi yaade hawrude hen e wuuro men Aram Sare so mawlude o waɗi ɗo Madina Diaƴɓe so ñalawma arti ko nde wonata mawlude Aram Sare Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounass feedo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sar Abdoulaye Sarr. Ahmadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi gila to Madina Gounass ha yettoyo to Aram Sare jinmi tan ko danewu mangu walla saftu mangu no feewi jippoɗa e ngoral ngal Aram Sare walla keneme walla ni wande walla ni koyle la jippoɗa toon jaltina toon
wonande mbarodi mawnidi ɓe mbiyata taw kadi ko danewo ɗo ɓe mbiyatana madina jalɓe ko mawlidi nabi sallah sallam mawɗo ko ɗon juraten galle khalifa mawlaya ceerno idrissa diathia taw kadi koye ballal musidɗo men ceerno boubou gaye en calminitindagal ɓesgo ceerno hamdou rabbi diadj kala ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal pulara e nder gendi leydi sénégal paaɗen koto leydi mauritanie police mo zeyna 3 woni tafra zeyna ɓe mbawi nangude konjam kewɗam no feewi ko wiyete sangara ko ma en ketto musidɗo men haali aboubaha jaam hiire maɗa. Jam hirema ceernam Sar Abdoulaye Sarr jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ko noon tigui ko ɓuuri tengtude habruji men e nder leydi Mauritanie ko commissariat de police 3 mo Tafrak Zene ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima kene wona kay tonuji jeegom tawi ko produit ji alcoolique woni sangara walla ɓe hen ene mbiya dolo wiyete produit alcoolique ɓe tawi ɗiɗon produit ji noon kene mofta e nder galle goto to legal bitegal cité plage e nder Nouakchott ardino opération noon ko commissaire biyeteɗo El Imam Wul El Hadi tawi kadi omo gollidi officier ji jonɗi no feewi taw ko officier ji de la police siftinde on noon e nder lewru juillet maydu to ndu ɓennudu to ndu police o holliri wonde kay ɓe police o holliri tigui police Nouakchott holliri no wonde ɓe nanguino sagataɓe joyo tawi hen tato ko hoɓɓe ɓe jeeyaka nder leydi Mauritanie ɓen noon tawranoma drogue kewɗo no feewi e gueɗe taw kadi ko gueɗe tigui alcool ko wayno tigui ɓe nanguirinoma e nden noon ɓe nanguirinoma tigui kene ɓe cocaïne drogue kewɗo mo hinde cocaïne wondude sangara jonɗo no feewi ɓe tawranoma 45 butela sangara wondude 33 canette ta foof ko sangara ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen STP woni société de transport public ko société joguiɗo ya gara otoji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe udditi enquête mabɓe beele tigui eɓe keeɓa ko laabi ko fati kay accident lawol bannoɗo aleta ɓennuɗo o 6 lewru septembre e nder Nouakchott nde taw kadi ko ligne mo mbiyata L14 tolno épicerie e savant tawateɗo e nder gala Dar Naima ha accident o noon saabinoma neɗɗo goto e passager ji he hawrino hen ladial STP en noon waɗi communiqué mum ko ardi foof kay ko donade dendagal jinnaɓe e famille oɗon basnoɗo fittade mum e nder accident o société kadi holliri wonde kay waɗi erango fade dendagal sofreɓe ɓe kala nde mbawata ɓeydude tinnade e neɗɗagal mumen e responsabilité mumen ha mbawa yettinde dendagal kilineɓe passager jolluɓe ɗiɗon bisuji ha jomumen mbawa yettade e dow jaam e kisal nokkuto payto ɓe erima kadi dendagal ɓen passager ji woni kilineɓe joloɓe ɗiɗon autoji kañumen nde ɓeydoto tigui rentade ɓeyde responsabilité mumen ha tigui wawa ngara o wawa newade ha no hannirta ni taw waɗata ko dow jaam e kisal ha joni koye fannu transport keddoɗen MET woni ministère de l'équipement et de transport ko ministère kalfinaɗo ko fate ya garta autoji ɓe kolliri tigui ɓe dokki ko lebbi jeegom tan ɓe dokki lebbi jeegom fagata woni ultimatum moɓe dokki faade dendagal ɓen joom autoji taw ko hutortoɓe carte grise aji kiɗɗi ɗi nde mbawata kay ɗo e lebbi jeegom ya taw kay joɓe en ɗin joguiɓe joom autoji jogui ɗiɗon carte grise ji en ya taw ɓe mbayliɗi ɓe mbawi hebde carte grise aji keesi taw ko biyeteɗi carte grise sécurisé biométrie ɗin carte grise aji keesi noon ɗi mbayi kono annama carte d'identité ni ɗum noon ko lebbi jeegom ɓe dokka nde ɓe mbawata kay wawde waylude ɗuma o holliri noon kamɓe ministére o noon ɓe kolliri wonde kay joom ɗiɗon carte grise uji kiɗɗi nde mbawata jokkodirde e service aji technique taw ko département de transport mbawa waylude ɗiɗon carte grise aji ko ɓuuri yawde e yaccade o holliri kadi wondema plateforme taw ko électronique waɗe wonande kay ɓen joguiɓe ɗiɗon carte uji grise aji kiɗɗi e yiɗɓe kay waylude e dendagal yiɗɓe hebde carte grise aji kala beele e ɗum ɓeydo yawde e ɗum ɓeydo kadi newade délai de traitement noon demande carte grise ha kañen joƴƴinɗa dossier ji ma ƴewde carte grise ha nde yalta fotani ɓurde e balɗe jeeɗiɗi hono holiri ministére o tuggi noon tuggi kadi nde mbaɗɗa
tigui ɗaɓɓade maɗa ɓe koleri fadene carte o yaltata ko balɗe jeeɗiɗi tan tawata ko ɗum yalti hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen cukko gardiɗo boña windere woni ko wiyete vice président de la banque mondiale e siti mom timmuɗo ene tawi jillu mumen e nder Nouakchott omo wiya noon kanko vice président o wiyete ko Ousmane Diagana ko kanko kadi woni kalfinade ko fati dendagal gueɗe Afrique de l'Ouest et Afrique centrale kala taw ko boño halfinimo ɗum ko altine hanki o fuɗɗi jillu makko e nder Nouakchott taw ko jillu balɗe tati ngo ɗamini wadde e nder leydi Mauritanie subaka hanki o noon ɓe joddima e ministre de l'économie et des finances mo leydi Mauritanie hono Sidi Ahmed Houlbou ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati e peeje kay yidde ɓeydude jokkodiral moƴƴal e hakkude boño e leydi Mauritanie ko noon kadi kanko monsieur Diagana Ousmane o holliri tigui wonde boño ina jogui tigui yidde mum e pellital manggal no fewi yidde gollodade e leydi Mauritanie kay guila e gouvernement o ha e secteur privé e communauté ji local tawteɓe e nder leydi he kala tawi kay foof noon ko yidde kay tafde ko wiyete développement duumiɗo e nder leydi he délégation banque mondiale o kadi e gaddugol Diagana Ousmane ɓe mbaɗi visité siège cinéma ko noon kadi ɓe joddi e jaagogal kafina ko fati environnement et développement durable mo leydi Mauritanie ha joni Abdoulaye Sarr ko leydi Mauritanie kettoɗen ha joni Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo guendi Mauritanie o nuldi tigui duwawuji makko faade e nando makko sehil makko hoorejo leydi Kenya kono biteɗo William Ruto on ɗin duwawuji noon ko caggal kayde tana musto waɗi toon to leydi Kenya caggal kayde tigui cumu waɗi e nder université biteɗo université Filsid tawa kadi ko nokku to koɗorɗe ɓen étudiant ji ha waɗi étudiant ji kewɓe was ɓen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen kanko hoorejo leydi ndi noon o donima dendagal ɓesgu leydi Kenya kala ha tenti noon e famille aji bomiɓe hen ɓe mayɓe ɓe kala o donimen gañiɓe kadi omo ñaago Allah nde Allah rokkata ɗumen cellal mumen ha timma ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kanko hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani président de la République islamique de Mauritanie altine hanki o waɗi ɓatake dariɗo faade nandu makko sehil makko hono biteɗo hono hoorejo leydi Algérie biteɗo Abdallah Majid Tebboune wiidemo noon félicitation e wiide kadi yo jogor jaam e nguɗo polgu laamu ceergo heeɓi taw ko gardigo leydi Algérie e mbadi deuxiéme mum ko manda o wi noon ha joni kadi leydi Mauritanie ina heddi kay yidde ɓeydude jokkodiral moƴƴal e koddigal moƴƴal e ɓingoju maagu gongo hakkude leydi ɗiɗi ha joni leydi Mauritanie ina hesɗina kay ngal cihlagal e ngal koddigal e nguno ɓingu yummago musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo wonno ko duɓiɗen habruji men ko ɓuuri tengtude e nder leydi Mauritanie tawi koye sawto walla musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba yo jaam Allah jogoɓe jogo Ghali Abouba golle ma jooɗi peewi kumpital gendi leydi Mauritanie timmi ɗum ɗo hen uddi kumpital men to leydi Mauritanie paaɗena ko toon to leydi Mali finoɓe to réseau mo Dioula moɓodiri ngal moɓodiral ko tafde cetal kesal haɓade ko fate accident ji baɗoji boli kamɓe réseau kala oɗo saaha kay fandare mabɓe ko yidde ustude accident ji kala mone dogna auto e nder région mabɓe ko sesa dongnirta tene kadi ko jam ko pittali yimɓe joguiɗa nden jonde noon tawtorama ɗum procureur de Dioula onne kadi ƴetti hen konngol mangol no feewi woni on o holliti walla nde oɗo saaha gonaɗo kankone ama dari hen kala kay tawiɗo ɗiɗon accident ji to banggue vitesse walla banggue gueɗe goɗɗe kala so nanggama sariya koko fawete e dow muɗum gardiɗo ngal cetal woni Mohamed Koulibaly holliti walla nde fandare mabɓe oɗo saaha kay ko dartinde ɗi accident ji ha tenti noon accident musɗo bannoɗo hakkude Bamako e Fana ha ganduɗa yimɓe 14 mbasi hen pittali mumen ɓe kolliti jolaten ko kamɓe ɓesguji mabɓe e woɗɓe kala e ɓiɓɓe malinaɓe ɗum noon kala mone dogno auto foti ko yarude sesa yara jam jogo haqqille moƴƴo teeya hay sineɗo goɗɗo dublimama mbasa hutorade ɓernde walla wiide ko min tan wonde yomi heeƴo beele mi hocca wonɓe yeeso ɓe ɗum kala ne heewi addude caɗele tene kadi mbasna pittali kewɗi mbasna pittali maɗa taw kadi ganduɗa aɗa wawno yarude jam fulɓe noon mbi jam hatta yettade finoɓe to hay lawol kay Bamako yahota ko sa joli hen auto ñallata ko yeƴade reeduma kala ñallata ko yonkade an kala tampata ngol lawol noon hewɓe finoɓe to haya
erima wonande autorité ji leydi ngol lawol de jeeya koye leydi Mali nde ngol fewnete so wala ɗum kay oɗo saha ala kala ko gasi oɗo saha yidde mabɓe ko ɓen autorité ji leydi ndi so tawi kay ne jilloto haay ya taw garata koye lawol less jolay autoji men tina koɓe tinata ko mbasa arde avion ngaji jeeyi ɗum noon ko ñande nogas e jeegom lewru août ɓennuɗo hen ɗo délégation gouvernemental giwɗo toon to Bamako ari koye avion ngam udditala lycée public mo haaya kame stade Abdoulaye Makoro Sissoko fandare mabɓe noon ko ɓen ndewa lawol less kono so ndewi dow ala kala ko gandantaɓe haydara ngam siftirde ɓe kayi koko woppa koko yeeɓa ha tentingol lawol e mettude finoɓe ɗon faade toon to Bamako jeeɗiɗi taw ko lewru septembre 2023 jeeɗiɗi ɓennuɗo hen o 2024 woni hittande oɗo hen bateau taw kadi ko bateau jahanoɗo e région Tombouctou e hakkude gure sara Gourmara Rosina ha ganduɗa on bateau yana taw yene mum ko ɓen joguitiɓe armeji daaƴi kuure mumen e ɗiɗo hen oɗo bateau mo ganduɗa ene nawa 300 neɗɗo ñande hen ne tawe hen kene wona 500 neɗɗo ɓen yanoɓe addoyde marchandise kono ɓurno hewde hen ko mintoreɓe kame élevaɓe iwnoɓe vacances ene garta e nokkuji mumen ko ɓen ɓe janno piyanɗe gulɗe jaw cokkaɗe oɗo hen bateau jeeyi sababu noon pittali kewɗi keddi hen ha hande finoɓe e on banggue kala ala ko jejjiti hen haydara melga Mali ene heɓano jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam oɗo saaha mo gonɗen finoɓe haay jembuko hay diwano kala woni toon ko mawlitoyoɓe woni toon ko dente woni toon kadi ko kirɗeli ɗum ko ziyara ɗum ko ismuji kono kadi ko heɓanade oɗo henna jamma tedduɗo woni jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallama sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry catal jangguinoɓe gendi leydi ndi woni wonande collectif des enseignants wonande leydi ndi ɓe moɓodiri hanki ɓe mbaɗi seppo mabɓe won seppo noon fuɗɗi tan koto port autonome de Conakry woni kaggulaɗe mo Conakry ɓe mbaɗi ko yaadu mabɓe ha to galle lamorgo to ngam hollideɓe mette mabɓe koɓe ujunnaje jeetato taw kadi ko jangguinowo ɓe kolliti yiddeɓe ko ƴettede fonction publique leydi ndi beele ɓe keptine hen ɓe gandine kadi ko hen ɓe jeeya wi Mamadou Diakko onon holliti fa Alhaji Mamadou Dakko on holliti ɗum fandare mabɓe kay ko yidde heptinede won heptinaɓe kono ha ɗo wonɓe keptinaga e nder ndiɗon a mbaadi finoɓe to wuuro wiyetego Kanfrando ene tawi nder préfecture mo Kamadou kene wona 50 kilométre hakkude mum e Kerwana aynaɓe finoɓe toon oɗo saaha hewɓe hen piɗɗi juuɗe mumen ɗum ko caggal ɗe balɗe toɓoli kewɗi gari toon nayi kewɗi jaade toɓo kewɗi maayi oɗo saaha gonaɗo ɓe erima autorité ji leydi ndi hande o kay so tawi ɓe paabaka ala ko gasi haydara 114 galle woni ko derguiti hectare uji kewɗi kay nanni ndiyam o saaha finoɓe nden falde goni koye kaya mbeya musto no fewi tene météo leydi ndi holliti ɗum ko hanki wanno kono hande kadi toɓoli ma jokku jippade e nder leydi ndi keddoɗen koye ɗin toɓoli ko ɗin de mbamni toon to caada ha ɗiɗi ha warango fusi galleji kewɗi ko ene tolno e 350 neɗɗo mbasi hen pittali mumen ujunnaje yimɓe hande o ngala ɗo koɗi ko wiyete sinistré ko noonne kadi ko fati banggue ujunnaje hectare uji koko nanni ndiyam kono kadi nayi kewɗi kalkima hen ma gon ujunnaje nayyi ko noon kadi yimɓe hewɓe oɗo saaha yaltinum ko bureau de l'ONU heedanɓe ballal to banggue wonande Afrique kono kadi hay so tawi woni leydi Tchad laamu muɗum yaltinani hay communiqué goto hoorejo leydi Tchad Mahamad Idrissa Déby itno tawama toon to ngori jillu makko toon ngam sifande jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe keddorɗen koye ɗin toɓoli toon to leydi Maroc ko ɗin toɓoli ngari toon ha derguiti toon galleji kewɗi kone fota wonde yimɓe 17 mbasi pittali mumen yimɓe nayo majji jiitaka taw hen tato ko étranger ji gona e leydi he jeeya
wi jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccunogalam ɗum waɗi koye diwan biyeteɗo tata kame diwan biyeteɗo era shidia ene wonde tishite koye ɗiɗo hen nokkuji ɗum waɗi ɓe erima noon oɗo saaha laamu ngu nde wawata tafde hen taw kadi ko ballal manggal no fewi beele kadi wonande ɓe finoɓe toon ene mbawa dañde jammu men no fotiri kala to Cameroun toonne kadi ko toɓoli kewɗi jippiɗe nguuɗo hen ndungu to banggue nord mo Cameroun jeeyi sababu ko ene tolno e ujunnaje 8 galle woni ko derguiti ko ene fotwonde ujunnaje 7 e ko fawi taw kadi ko hectare uji nanni ndiyam galleji kewɗi kene fota wonde yimɓe hewɓe hande o ngalaɗo koɗi pooye kewɗe defanoje ñifi nonne kadi ndemaji kewɗi nanni diƴƴe ko ene fota wonde daabeje kewɗe kalki en taw koye diwan kusiri ha fayma to maayo tasanga e ɗiɗo hen nokkuji kala finoɓe toon e rima laamu ngu kono kadi bureau Nations Unies ɓe kolliti milliard uji kewɗi ene ɗamina million ngaji ngam wallidde ɓeɗo hen finoɓe e ɗeɗo hen caɗele teskaɓe kala to Côte d'Ivoire laamu ngu ƴetti pellital walla ni catal daringal haqqe ngam ustugol prix e nder leydi ndi ɗum ko ene wona million ngaji 7 sukaɓe ruttitiɓe école aji ɗum ko hanki fuɗɗi hitande ujunnaje 24 hitande ujunnaje 25 ɓe erima laamu ngu nde wallataɓe gueɗe ɗe gusti hande ko fadde banggue kayeji bikuji ardoisuji e sakuji gueɗe mum kala ene seeri no fewi ngam ustugol ɗin coguji to Ghana présidentiel 2024 dépôt taw ko candidature fuɗɗi ko hanki o catal biyetegal CE oɗo saaha noon candidat laamu Mohamed Bawmi mo ganduɗa ƴamowo taw kadi ƴamata koye landa NPP landa laamu ka joƴini hanki ɗereji mum amo heɓano 7 septembre ko nden wonat ɗin sungoji ɗi ganduɗa tawtortaki ɗum horejo leydi ndi Nana Akufo-Addo to Nigeria tonne kadi ko halkare mawde waɗi toon kene wona 48 fittandu halki ɗum koye oto taw ko on mo mbiyata camion citerne jolinoɗo essence ha heewi ko kañum natodiri e oto jolnoɗo daabeje kewɗe no fewi ko wayno nayyi e yimɓe kala ngal natodiral jeeyi sababu ɓen kay mayɓe hen ɓe ko maɓe cuumi haaɓe cuumi cumuram cattuɗam no fewi ha ganduɗa ɓalli mabɓe hay andede andetake ko ene tolno 49 neɗɗo mbasi hen pittale waɗi noon gañiɓe hen hewɓe no fewi to Nigéria kawis Allah mawɗo waɗi toon o debbo wiyete ko Grace o je foye mo ganduɗa duuɓi 26 omo fadi ɓiɗɗo ɗum ko caggal nde o woni e dewgal fadde mo ɓiɗɗo o dañi noon ɓiɓɓe 6 taw koye reedu woturu tato worɓe tato rewɓe holliti ɗum ko Sandra Idobo mo ganduɗa jaltowo e cinéma taw koye Nollywood holliti ɗum e jayde leydi Nigéria ɗum uddi kumpital men nder Afrique paɗen koto jolam jabe jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia kabruji men to leydi France ha yogay jolam jaberi jam hiremaɗo mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habruji men e jolam jaberi e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Français toon dey ene wayno oɗo saaha dey ko ɓeho wonande kay tawata ko école aji tokosi ɗi fuɗɗi noon ko guila jeenayyi nduɗo lewru ndu gonɗen ɗum noon ene wayno ko ɗiɗo guilay kay ko wiyete école élémentaire ko hani e CP C1 e CM1 ɗin élève aji woni almuɓe jangotoɓe ɓe hani e C2 e CM2 ɓen foof ene poti kay waɗede kono ɓeto ƴewde kala koɓe jogui ko hallo sifa mum ɗum noon kadi wawa wallude kadi ɓen jangguinoɓe ɓe wawde ƴewde halɗo manki e ko wiyete taw kadi ko fanniyankagal e jangde nde ɓe mbawa kono ƴewde ɗum no fewi ɗum noon wonande noon e ɗin école aji ene wayno noon taw kadi ko oɗo fannu moɓe jiiɗi hono wadde syndicat ji tati luldima
koɓe mbi ko ɓe mbi wonde ɓe jaɓani ɗum ene woni taw kodi ko syndicat biyeɗo SNUIP wonde FSI ɗum noon e on taw ko principal hono syndicat taw ko école primaire o ɓe mbi dey ɓe jaɓani ko tawi ko ɓeeɗo jiiɗi wadde fawde kay e ɗiɗo kadi élevage ɗum noon ma mbawa kay ko noddude e dendagal hon taw won ɗin école aji ɓe mbiya ɗumen ñande e ñalawma hande o woni talatare sappo lewru silto ujunaji ɗe nogas nayyi yoɓe mbaɗa kay taw kadi ko wiyete kono grève ko ɓe calo ko ɓeeɗo jiiɗi wadde kay e nder nde ɗo kono jangde ɗo ko diplomatie taw kadi ko européenne caggal kay jillu makko toon to Égypte oɗon gardi hon diplomatie o yeehi toon ñande altinare jeenayyi lewru ndu gonɗen ɗo toon to poste frontiére to Rafa e nder Sinayi to leydi won Égypte e nder oɗon taw kadi ko jillu Joseph hono Borrell to yahano to wawi kay wiide kay ene ñiŋi tigui rigui Israël ko waɗata ko to banda Gaza ko no waddata kono yimɓeɓe o wi ɗum ne foof ene ñiŋa ene kadi koɓe mbaɗata ko gueɗɗe kamatiɗe no fewi o wi de o laaɓama kay wonde kay union européenne wonde kay ala kattanɗe e wawde kay dartinde kadi koɓe mbaɗata ko e taw kadi koɓe mbaɗata leydi wono Israël koyete de wayno ko yontere ɗiɗo ɓere mabɓe waddede kay ko wiyete vaccination ko fatti e polio e wonande hay so tawi ɓe goni koye e nder bombardement ji kisɗo no fewi o wi noon 59 e nder temedere ɓen sukaɓe wonɓe toon to banda Gaza taw ko yateɓe duuɓi ko famɗi duuɓi sappo ɓen keeɓi taw kadi ko premier mum dose ko fati wono polio e ɗum noon e taw kadi ko fati kadi e matte kadi cellal ngal ene wawa kadi ono ɗum no wi noon ko jagorgal mabɓe taw kadi ko fati e cellal hade toon to Gaza ene wayno dey toon ene wayno défense mabɓe wono civil bayini wonde dañi won 50 ɓen taw ruttiɓe jomumen 50 woɓɓe belsi e taw kadi koye jalngu to Israël wono e mabɓe taw kadi koye nder jamma altinare jofi jamma taw kadi ko talatare ɗum noon mo gonɗo ɗo ɗum noon ko attaque ko Israël waɗi ɗum e nder taw kadi ko zone nodduteɗo Al-Mawasi ɗum noon toon to Khan Younes ɗum noon ko toon ɗum waɗi noon gañande musɗe nde fewi Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo dey tonguɗen e ñalawma hande o ko fatte e jolam min jaɓeri taw wonno koytade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sandogu gam weltare Ayawo TV. gorko mo sarandogo golle ma jooɗi peewi joolam jaɓeri to leydi Mauritanie musidɗo men Ali Abouba to Madina Gounass wuro teddungo Amadou Sambalo to Gudduɗi Ndebbe wonno toon ko musidɗo meɗen Ousmane Gadio ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena